أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Miɗen fuɗɗori innde bajjo Allahu mo ronkataa, en njettii mo soklataa, joom laamu mo tooñataa. Yo yurmeende makko wone ɓurnaaɗo mo waklataa, en kisnii annabiijo jiiwaaɗo mo jillataa. Jibiriiru ne haalda Pulaar sabu defte en mbawdataa, ɓii Ceerno Bubakar Gum ne ƴeemum yaama ɗattataa. E hey welsindiiɓe, hey miije mayde haytataa, tuube kebloɗe tinon gargol darngal kuntataa. Gaɗa fewjan hoore maaɗa e caade ndi nimsataa, saɗa sebbini rewru walla di caade lefataa. Sel jedde pooɗondiral sabu ñaaƴay ɗum luttataa, sa hucce rewde joome sa maayi a nimsataa. Joome wii ko tagru ma anndu ko rewde pellitaa, sabu ballal ma ko nafoore ma. Banndiraaɓe, on calminaama. Gooto fof innde mum e yettoode mum. On njuuraama. On njettaama e tiinnaare mon. Eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. Ma njaafoɗon min noon, ɗeɓi hiirde seeɗa. Nde wonnoo hannde wonto min ɓilinoo tan, ko jooni min ɓilti. E toɓɓere naane subaka loowdi ndi, min naniino habaar o, o haalde alhaali mawnikinaare. Holno mawnikinaare wayata e neɗɗo? E holko firti mawnikinaare? E holko woni mawnikinaare? Ndiin loowdi min ɗaccunoo ɗo naane subaka nde min njahata e waktu kikiiɗo o, min ngarti. Min tawtii ɗo noon e jeewte alhaali Genese, yo Allah yurmo yaafo, emin mbiya minen yo Allah yurmo yaafo, min nganndaa noon cankiiɗo o. Ɗoon noon naamndiimi toɓɓere nde noon, ɓe mbii toɓɓere nde haa jooni ene jokki. Eɗen njiɗi barkinoraade heen e konnguli ɗiɗi tan. Nde wonnoo mawnikinaare, jeyi manngu tan ko Allah subhanahu wa taala. Kala mo fooɗondiri e Allah mawnikinaare, Allah lesɗina ɗum. O wii kanko Allah subhanahu wa taala, o wii, "Annal kibar laysa lahu ahad." Mawnugol e mawnikinaare, hay gooto woodanaani ɗum so wonaa min Allah subhanahu wa taala. Ɗum ko haqqe Allah. Kala biiɗo ene fooɗonoo ɗum, o tooñi ko Allah. Mo tooñi Allah fof noon, Allah so jaggi ɗum ɓoccittaako. Sikke alaa, neɗɗo o foti tan ko lesɗinaade. Neɗɗo foti tan ko rewde yamiroore Allah subhanahu wa taala. Neɗɗo foti tan ko waawde jokkude enɗam mum. Neɗɗo foti tan ko waawde yurmaade banndum juulɗo. Neɗɗo foti tan ko anndude neɗɗo banndum ko kamɓe tan poti garaat, ko kamɓe poti fof. To banngal nguurndam, to banngal diine, to banngal lislaam, fof o annda ko kamɓe tan poti ɗoon. Wa amma fooɗanaade mawnikinaare, ɗum moƴƴaani. Sabu en njii kala biinooɗo ko mawɗo, kala biinooɗo hannde ko mawɗo, kala biinooɗo hannde mi jaɓataa ɗum ɗo, hoto ɓeen ngoni? Hoto ɓeen ngoni? Hay gooto alaa ɗo. Ɓeen njehi. Won darinooɓe mbii ko allaaji. Won rokkanooɓe hakkunde leydi e asmaan ɓe laami. Ɓe njeyi tuggi hakkunde leydi e asmaan. Kala ko wonnoo ɗo ko kamɓe laami. Laamu ngu ngannduɗaa ko keeriingu Allah subhanahu wa taala heerni ɓe. Kono noon mawnikinaare nde rewaani e maɓɓe, haa caangol halkaare ari e maɓɓe, ɓe kalkii, ɓe njehi. En njii kala mawnikininooɗo nafaani ɗum. Oto Namruus bun Kan'aan woni, mawnikinaare mum holto woni? Halkiima. Oto Bukhtu Nasar woni, mawnikinaare mum halkiima. Oto Fir'awna woni, mawnikinaare mum halkiima. Oto Qaaruuna woni, mawnikinaare mum halkiima. Oto Haamaan woni, mawnikinaare mum halkiima. En njii mawnikinaare ko caangol halkaare, ɗum Pulaar wi. naatnata koye maayo, kam fof ɓe kalka, yimɓe Muusa. Ene heewi, ene heewi. Ɓeen fof alaa ko ɓe maayiri so wonaa sabu mawnikinaare. Ene wayno kala neɗɗo mawnikiniiɗo, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam wi'i, "Ma naqasat sadaqatun min maalin wa ma zaada Allahu abdan bi afwin illa izzan. Wa ma tawaada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah." Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam o wi'i, Allah ustataa sadak neɗɗo e jawdi mum, o ɓeydantaa maccuɗo o yaafuye mum. Tawi oon ko biiɗo tan, nganndaa kañum o tedduɗo. Alaa, ko maa njalkinoɗaa tan, Allah ɓamtan ma moƴƴere ma. Noon eɗen njetta ɓeeɗo adduɓe ndeeɗo toɓɓere. Sabu ndeeɗo toɓɓere, so nde wiyaama yo nde haal jamma o gasat, nde gasaani. Yuhsharul mutakabbiruuna yawmal qiyaama amsaala zarri fi suuri rijaali yaghshaahumu zullu min kulli makaanin yusaaquuna ilaa sijnin fi jahannam. Yo Allah dandu en heen. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam o wi'i yimɓe mawnikiniiɓe janngo, eɓe njaltinee e nder kabriiji maɓɓe, mbaya no gabbe zarre ni, no gabbe ni, gabbe puloogu ni. Eɓe mbayi no mbaadiiji worɓe ni. Eɓe hippi ɓe koyeera e kala nokku to ɓe ngoni. Maleykaaji ene cogga ɓe faade e jeyngol jahannama. Yuqaalu lahu Bulus. Maleykaaji ɗi mbiya ene naate. Onon de, on malkisaama. Taaluhu naaran an yaari. Naate e ngol ɗo jeyngol, banngol ñeeƴe ñeeɓe. Yusqawna min qusaatin ahlin naari tiinal khabaali. So Allah dandu en heen. En njii mawnikinaare ko huunde bonde no feewi, no feewi, no feewi. Kala ko foti wiye nde ngannduɗaa kañum woni mawɗo, yo faam tan on lesɗi. Allah subhanahu wa taala o wi, wutte mawɗo e sakkaare mum ko miin Allah tan woodani, alaa goɗɗo mo ndenndumi. Kala biiɗo ene ƴetta ko njeymi ko, dañataa ko njeymi ko, nafataa ɗum. Ɗum noon en nganndi to banngal Annabi sallallahu alaihi wa sallam, en nani Annabi sallallahu alaihi wa sallam mo ngarirɗen sababu ne mum o, mo tagirɗen sababu ne mum o, so mawnikinaare ne fonno haande, ko to mum ɗo tan foti haande. Sabu so wonaano kañum, denndaangal winndere nde fof tagetaake. So wonaano kañum, hay huunde woodataa. Kala ko woodi, woodi ko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Woodi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Nde woodi nde taw goɗɗo o kadi woodi. Ko kanko woni awwalul wujud, kanko woni arwande goɗɗo. Wadde oɗo so tawi ene fiiteteno becce, miin ɓuri mawniki, miin ɓuri mawnude, miin ɓuri mawnude, ko oɗo ene ngannduɗaa fotnoo mantaade ɗo. Kono Annabi sallallahu alaihi wa sallam kañum ɓuri lesɗude denndaangal winndere nde, kañum ɓuri waawde yurminaade, kañum ɓuri waawde gollude, kañum ɓuri waawde yiɗde, kañum ɓuri waawde horsinde. Alaa ko mbaɗta Annabi sallallahu alaihi wa sallam haa mettina, haa yoɓtoma. Allah subhanahu wa taala haali e makko, kanko Annabi sallallahu alaihi wa sallam, jankinaare makko, o wi, "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina." Aan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lesɗin wibjo ma, tellin wibjo ma, ay, tellin semmbe ma, tellin nganndaa mawnikinaare ma, tellinira liman ittaba'aka wonande ɓe. Allah subhanahu wa taala fi amri rasulihi, holko yamiri Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam, bite waɗu ko yankinaare. Holko wi mo, "Yakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Aan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lesɗin wibjo ma, wallahi wonande ɓe rewɓe ma goonɗinɓe Allah, ɓe rewɓe ma ene goonɗini Allah. Ya lesɗikino e maɓɓe, mbaasa mawnikinaade e dow maɓɓe, mbaasa anndinde ɓe won ko ngonɗa, mbaasa anndinde won ko pirɗa. Lesɗa. En nganndi lesɗude tan woni ko nafata neɗɗo. Wala tamshi fil ardi marha. Qala lahu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Wala tamshi, oto yah, fil ardi, e ɗii ɗoo leydi, marhan, aɗa ñaaƴa. Oto yah heen aɗa ñaaƴa. Alaa, oto ñaaƴ. Wala tamshi fil ardi marhan. Ay, innaka lan takhriqal arda. Aan a waawaa seekde leydi ndi. A waawaa seekde leydi ndi. Hay so a mawnikiniima, a waawaa seekde leydi ndi. So aɗa yaha heen aɗa ñaaƴa, a waawaa seekde leydi ndi. Walan tutula jibala, a waawaa kadi yettoyaade, nganndaa kaaƴe, toowal mum. Alaa, ko les mum tan ngonata. Waɗde noon, anndu mawnikinaare, hay gooto yamiraaka yo wa noon. Wa qala fi thanai ala awliyaihi, woni kadi e mantude awliyai, waliyaaɓe Allah, e sifaaji jankingol maɓɓe. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu azilla ala almuminina aizza ala alkafirin. Ay, juulɓe wallooɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam, o wi yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yiɗa ɓe, eɓe njiɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azillatin ala almuminina. Ay, ko ɓe hoykiniiɓe, ko ɓe hoykiniiɓe e dow goonɗinɓe Allah. Kono aizzatan, ko ɓe sattuɓe, alal kafirina, e dow heefereɓe. Nde wonno jeddoowo keefeero fof ɓuri mawnude e mum ko mawnikinaare. So wonaano mawnikinaare, keefeero ene foti anndude, ene foti anndude kay wonaa Allah, ene foti anndude kay tagaani hoore mum, ene foti anndude kay rokkaani hoore mum gite, rokkaani hoore mum hunuko, waɗaani e hunuko mum ñiiƴe, waɗaani e hunuko mum nganndaa ɗemngal. Ene anndi kay moɗirɗe ɗe o waɗaani ɗum. Ene anndi reedu ndu ko sawata toon ko omo anndi o waɗaani ɗum. Jaltirɗi ɗi omo anndi o waɗaani ɗum. Waɗde ko o kay foti tan ko rewde Allah subhanahu wa taala. Ene anndi ko won ɓurɗo ɗum mawnude. Kono ƴeewa saloo on, hol ko yahata omo sujjonoya kaaƴe? Hol ka yahata omo sujjonoya leɗɗe? Hol ko yahata omo sujjonoya jamɗe? Hol ko sujjonoyta nganndaa estatiiji ɗi ngannduɗaa ɗi hay gooto anndaa? Joomum waɗi heen ko Allah. So wiyaama ni njaɓe Allah, mawnikino, fokkita nganndaa ɓe njaha, ɓe mbiya nannge allaaji mon haa tiiɗa, oto ndewe. Mawnikinaare ne hulɓinii no feewi. Nganndee koy, Allah subhanahu wa taala o wi, "Tilka darul akhira," galle laakhara to, "naj'aluha," min mbaɗani ɗum, "wa lilladhina," wonande ɓeen, "la yuriduna ulwan fil ardi," ɓe ngannduɗaa ɓe njiɗaa mawnikinaare e nder leydi ndi, wala fasadan, ɓe njiɗaa bonande. Sabu so neɗɗo wi ene mawnikino tan, ene wayno o bonni aduna o. Ɗum wonno Allah subhanahu wa taala o wi galle aljanna, alaa mo waɗiniraa ɗum, alaa mo gollanaa ɗum e leydi he, so wonaa ɓeen ɓe ngannduɗaa muuyaani e mumen mawnikinaare e nder leydi he, te kadi ɓe njiɗaa kadi bonnude leydi ndi, ɓeen ɗum tan jeyi geɗe aljanna. Waɗde en nganndi kala nganndaa mawnikiniino naatata aljanna, ko jeygol tan fayi. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil amri bi tawadu'i. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o haali e yanki